Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓiyankoɓe Fouta Plus TV on calminama on juurama moni kala inde ma yettodum en calmini galleji diine ɗi galleji aada ɗi en calmini kala jooɗiɗo no huccite e Fouta TV Plus en calmini wonɓe hôpitaux ji en ñaganimamaɓe Allah nde Allah hokkata ɓe jaam haaɓe koota e galleji mabɓe en calmini wonɓe prison ƴeek aussi ne en ñagan ɗumen jaam yo Allah nawtat ɗumen e galleji mumen eɗen duwono nuttuɓe nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe hannoɓe aljanna Allah ɓoyna en ga duwade e sakkade en calmini foof en juurima fof eɗen ñaago jaam e leydi ndi caggal e nder leydi ndi e caggal leydi ndi fof en calmini en garti ɗo kadi e yettude Allah e juurade ɗum e yewtere meɗen nde mbatten kala saaha ko faati e ngoƴaaji meɗen ha jofte lewru taske tawde koye taske gonɗen jewteten koko faati e taske Allah noon waɗi eɗen jewtida e ceerno men mawne men sehil men hono ceerno Tidiani Guissé ɗo e tali Mam Diara ceerno mi salminima mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh Seydi Ba mi salmini on mi salmini Fouta Plus TV mi salmini dendagal terɗe garɗe ɗe fof en calmini caggal yettude Allah e julde nela sallallahu alaihi wa sallam ittude sernaɓe men e jinnaɓe men e dendagal bandiraɓe julɓe fof en beltima hande garangal mon ɗo e galle e etade jokkodirde meɗen wawde haalde seeɗa ko faati e affaire lewru taske. Allah jarama Seydi Guissé min calminima min beltanimama eɗen gara e yewtere meɗen ngoƴaaji men hande kono noon ha faati ha jofti e ko faati e taske ceerno men emin jogui namdal faade maɗa so tawi Allah wurni yimɓe sellini ɗumen ha layya waɗama tew layya o holko foti waɗede tigi so Allah waɗi layya hirsama ha haljitama tew ngu soppama ko foti waɗede hen ko gueɗe ɗeɗo ko adi fof ne wawi ñamede joom galle o layyiɗo o e layya nabɓe fof ne mbawi ñamde hen ko refti hen ina wawi hokkede jomum itta hen hokka ko refti hen ina wawi sakkede itta hen sakko kono noon yeyetake hay kirsanɗomo dammol ngol o a yoɓata ɗum e tew he aɗa wawi noon ittude kalis maɗa banggue joɓa ɗum temedde ma nayyi walla ujunere walla ko kattanɗa fof walla ko kalduɗon fof sa yoɓi ɗum ha haljiti so tawi ala ko heddi so wona ina yaaha aɗa wawi ittan ɗum e tew he kono ɗum ko dokkal wonata walla wona sadak kono wonata jobdi ala ko yeyete e layya e hunde hay soko guri ɗi so tawi ittama nguru ngu so tawi huttama ha haljitama nguru layya ngu yeyetake so wona noon dokka neɗɗo walla cakkoɗa ɗum kañum yaaha yeeyoya e on saha sa hokki ɗum walla sakkima ɗum so welama yeeyoya so welama e on saha kañum waɗa feere fof nde waɗi kono hankkadi kam tawde yalti e juuɗe maɗa yaltirta e juuɗe maɗa ko dokkal tan walla sadak kono yaltirta e juuɗe maɗa jeeygu. Allah jarama ceerno Tidiani Guissé e jaabol ngol o waɗi fayida machallah ha hande en jokkat e namde men ngoƴaaji meɗen taske ceerno holnde foti layyede tigi sikki ala layyete ko ñande sappo lewru taske woni ñande julde taske nde ko ñande hen layyete kono layyete ko caggal nde yimɓe juuli pummi ha kaljiti almami o hirsi walla yamiri yo hirse ko nden yimɓe kirsata so tawi neɗɗo hirsi layyima woni hirsi ko adi nde yimɓe ina juula walla ko adi nde almami ina hirsa o dañi tew tan kono o dañani layya o dañi tew kono o dañani layya omo wawi noon layyade ñande hen ñande julde nde omo wawi layyade ñande samba miñum julde e ñande demba miñum julde woni balɗe tati ɗe wiyete ko ayyamu tashriq ɗen ɗon balɗe tati fof neɗɗo ina wawi layyade hen kala nde o layyi hen ina yona kadi ina timma kono kam o wawa layyade ko adi ñalawma julde o walla ko adi nde yimɓe ina pumma kala nde o layyi nden ko tew tan o dañi kono o dañani layya kono kadi balɗe tati dewɗe e julde nde ina layye so tawi neɗɗo dañani ñalawma on ɗon layyade so weeti ina wawi layyade so dañani so wetti ina wawi layyade so dañani so wetti ñalawma tataɓo o ina wawi layyade ko hen haaɗi e ɗeɗo balɗe tati way kono balɗe feeto ni way kono balɗe ɗe ganduɗa ko welnere walla ko balɗe julde ko julde woni no kom wiide feeto ni e nder ɗeɗo balɗe tati so tawi a dañani ñande julde nde balɗe keddi ɗi aɗa wawi layyade e nder hen e ɗum hay basi goto ala hen no wayno ko enno julde nde ni ko hen layyiɗa so tawi jomum dañani layyatake noon ko adi so tawi ni yeehi kadi ha balɗe tati ɗe jawti caggal ɗum kadi jarani ko jomum no layyo hankkadi firti ko Allah haɗi ɗum ko no layyo yo fad hankkadi ha ñalawma goɗɗo layyo nde wonno nela salah sallam
o meeɗi jaggude jawɗi ɗiɗi hen gotiri o wi ndi mi layyanima ɗum hooram min e ɓesgam jawdi keddindi mi layyanima ɗum leñolam haa ɗo aduna haaɗi kala mo ala layya naati e nder oɗo layya mo layyanimi ɗum o wadde firti so tawi neɗɗo dañani layyane nela salah sallam layyanima ɗum te layya nela salah sallam kam eɗen gandi ɓuuri moƴƴude kala layyaji. Allah jarama jarama ceerno Tidiani Guissé ha hande en jokkat namde men ko faate taske ceerno Tidiani Guissé beele layya ina rende manam mi adda ujunnaje ɗiɗi mi ñam adda ujunere walla sehilam walla koddiɗam min ndendina min cooda layya beele ɗum ina dagui e sunna walla e farilla. Layya rendintaki layya o waɗetake an gadda ujunnaje tati oya adda ujunnaje joyi oya adda ujunnaje nayyi ndendine cooden dammuwol ay on saha so tawi sodama dammuwol ngol timmani saabu min jeeyimi hen ko ujunnaje tati an hoorema jeeyɗa ngo ujunnaje nayyi oga jeeyi ngo ujunnaje joyi dammol ngol timmani wadde so tawi eɗen jiiɗi ngol timma ko neɗɗo gooto walla noon ɓiɓɓe baaba ɓiɓɓe yumma ina mbawi mon fof nelde ujunnaje joyi ujunnaje tati ujunnaje nayyi nelda baaba noon nda ko minen nelduma mbaɗa layya hankkadi heeɓi junggo baaba jeeyi hankkadi ujunnaje nogas joyi ɗe walla ujunnaje capantati ɗe kañum jeeyi junggum so welama on saha soodoya dammol no wawi wonde kono noon oɗo adda ɗum to surtout ko wayno galleji ɗi gona gotum ko wayno galleji tan pooye ɗe ganduɗa ko cirtude moni fof woda ko adda e on saha sen mbari ha en kaljiti cilen moni fof nawa kal muɗum ɗum layya timmata ɗon wawa wonde ala e sago layya ko goto wonata walla hay sinno ko ɓiɓɓe tawi ko jiiduɓe umma e baaba ɓe itta ɗum ɓe mbaɗa e junggo babiraɗo koɓe ndendinta ko walla goto e mabɓe tan fellita layyanade bamum yalten ujunnaje capannayyi walla ujunnaje capanɗe joyyi sooda layya baba mi layyanimama ngol ɗo dammol mi waɗi e inde maɗa foof ɗum ina wawi wonde eyyi layya goto noon ina timma galle foof layya goto hayso o jogui ko rewɓe tato walla rewɓe nayo so tawi ko dammol gotol o jogui ina wawi timmude ɓe kamɓe fof mbawi rendude hen ina wawi wonde layya mabɓe kamɓe kala so tawine kadi dañama moni e mabɓe fof waɗanama dammol banggue ala basi haydara so hen debbo goto ne kadi ko dañɗo ina wawi yaltinande hoorumum layya ina wawi yaltinande hoorumum layya no hoorumum hay basi goto ala hen. Allah jarama ceerno Tidiani Guissé gonɗen te ha joni koye yewtere meɗen goƴa meɗen ha jofti e lewru taske yewtere men taske ceerno Tidiani Guissé ha hande de koye ma min goni saɗa teski minen rewɓe ɓe so tawi Allah newni ha dammuwol ngol hirsama emin keewi yaltinde hen koyngal ƴeekiraɗo koyngal ɓiɓɓaɗo koyngal isiraɗo koyngal ɗum holko sharia wi hen? E koyngal ƴeekiraɗo e koyngal isiraɗo wona hunde waɗɗinde sabu elle mataw kanko isiraɗo ko kanko jeeyi koyngal dammol ngal wadde so tawi tan isiraɗo ne jogui hen koyngal tottama koyngal ngal dammol ngol manki ina wawi noon isiraɗo hokke walla isiraɗo sakke walla ni yeɗe foof ha joni woɗɗodirano e rokkede kono noon kam guila dammol ne daari tan woto jejjiten koyngal isiraɗo woto jejjiten koyngal ƴeekiraɗo way kono dammol ngol ne ngol daari ndeni e ngol manki koyngal gotal saabu hen gotal ko ƴeekiraɗo jeeyi walla ngal ko isiraɗo jeeyi kono noon so tawi hirsama ha paari ittude hen yeɗa esum walla yedde hen ƴeekum walla yedde hen bandum goɗɗo hokka ɗum walla sakko ɗum hay basi goto ala hen kono hoto jomum fooɗan noon ko min jeeyi ngal koyngal guila dammol ne daari walla holla hen doole wonde ko kañum jeeyi ngal so tawi waɗi tan ko kañum jeeyi ɗum ɗo walla waɗi pecce no fuutanko mbaɗatno ni gueƴorgal ko oɗo jeeyi dande ko kaari en jeeyi denɗiraɓam salsal ɓe jeeyi dande ɓeɗo e ɓeɗo ko ɗum ɗo jeeyi ina wayno dammol ngol natti hen kadi jogade timmude dammol waret tan ko dammol layya nani so tawi noon ari e sakkede walla ari e hokkede jeeɗaɗo fof ittane hokke hen kono hay goto jeyana e hunde. Allah jarama ceerno Tidiani Guissé ha hande kadi kono mbiyatmi ni koye yewtere men Ngoƴaaji taske gonɗen ceerno Tidiani Guissé so tawi neɗɗo dañi layya koddiɗo mum ala layya ina dagani ɗum kañum ñamde layya o ha laaɓa acca koddiɗo mum ina dagui walla dagaki? Wona hunde ɓurde hayso wonano layya koddigal ina tiiɗi nela salah sallam wi mi serani Jibril ina wasiyomi koddiɗo ha cikkumi ni so koddiɗo maayi koddiɗo mum ina rona ɗum hayso koddiɗo o mo wona julɗo noon saabu hakke koddigal ko tati koddigal mo jiiɗɗa enɗam koddigal mo jiiɗuɗa diine e koddigal mo koddiɗa to banggue galleji aɗa wawi hoddude e neɗɗo taw onon jiiɗi to banggue enɗam onon jiiɗi to banggue diine onon kadi koddi to banggue galleji aɗa wawi hoddude e makko taw onon on jiiɗani to banggue enɗam kono onon jiiɗi banggue diine kadi onon koddi to banggue galleji aɗa wawi hoddude e neɗɗo o taw on jiiɗani banggue enɗam on jiiɗani ni hay to banggue diine kono noon ko onon koddi galleji ɗum ɗo fof koye haqqeji to banggue haqqeji koddigal ina haɗa noon islam ina rentini kala juulɗo mo ganduɗa ina gonɗini janggo yawmal qiyamati so tawi dañi koddiɗo mum yo wat feere o moƴƴodira e koddiɗo makko o fewna hakkude makko e koddiɗo makko o yonna hakkude makko e koddiɗo makko ɗum ina walla neɗɗo o ala noon ko haali ko wayno aɗa andi oɗo ala te taske waɗira ko yo jomum sakko hen e tew he en kaali ɗum nane walla yo rokku hen walla yo ñaame hen e on saaha so tawi komo wawa defande hoorum ko ɓuuri yodde defana ɗum e on saaha cakkoɗa ɗum ko defa ko
so tawi ko jogiiɗo galle mum ala ko layi aɗa wawi ittande ɗum hen cakkoɗa ɗum walla dokka ɗum hen ko ɗum woni ko ɓuuri yodde ko kono kam rumtade tan banggue ina jogui tan heddiɓe ngala ɗum kam islam yamiran ɗum ni hayso wona e taske sabu noon saga noon kadi e nder taske. Allah jarama a jarama ceerno Tidiani Guissé namde ɗe mbaɗi fayida machallah min beltanimama ha no fewi ha hande kadi en jokkat e namde meɗen ko fate ngoƴaji meɗen ko ha joftinono lewru taske. Ceerno Tidiani Guissé so tawi gorko resino debbo seeri ɗum e tawa edda mum jofani taw on ne waɗɗimo layyanademo walla waɗɗaki? O tigi Haja Coumba Ba so tawi gorko seeri debbo ceergal yani hakkunde maɓɓe hankkadi dewgal ala ɗon so tawi o waɗi ko ɗum ɓuuri yodde so tawi o waɗi o hattani o waɗi ko ɗum ɓuuri yodde kono ɗo ceergal yani hakkunde maɓɓe ɗo hankkadi ina wayno hankkadi hay hujja goto ala hakkunde maɓɓe hay sinno ko nder eddow woni so wona noon kanko gorko o tan jogui droit artande debbo o e nder edda he e nder edda he gorko goɗɗo ala droit ƴamtude debbo o kanko noon so welama o wawi ruttanade debbo o saabu ha joni koye nder edda muɗum woni koye nder edda makko woni ɗum ina selli on banggue kono to banggue layyade nde so ko ɓuuri yodde ko so tawi o waɗi baasi ala hen so waɗani ni ina wayno o fawetake e hunde sababu ni ceergal yani hakkude maɓɓe. Allah jarama a jarama ceerno Tidiani Guissé yewtere men ngoƴaji meɗen e taske ari ha to haɗatno kono somi jumani elle an ceerno Tidiani Guissé wonko dillata e dow mum so tawi Poulaar no heewi wiide mbaɗen safruri nafoore koye taske gonnoɗen ngoƴaji mum kono kadi elle anne wonko dillata ko ganduɗa ene moƴƴe yeeɓiyankoɓe men Fouta plus beele ina nana ɗo dillirta kalanamin anne holɗo dillirta? tigi min dillam ɓuuri wonde koye safaruji ganni walla safaruji men ɓaleɓe no won hen mbirata walla safaruji men fina tawa hen ɓuurmi wawde safarude kala ko abbiti e leɗɗe ko toon ɓuurmi wawde dillude tigiriki komi safrowo to banggue rafiji kewɗi wonande leɗɗe eyyi ko wiyete e ɗemgal arabe achab ɗi biya walla wiye les plantes médicinales e français banggue leɗɗe men puɗɗi meɗen hanki ganniyankoji walla puɗɗi men tan ko hen cafranmi ko ɗum cafranmi to banggue rafiji kewɗi noon limtinɗi mboɗo safra ɗumen. Allah jarama a jarama ceerno Tidiani Guissé mbeɗa andi no Haalpulaar en kewi wiide ni ko wone nagge ko fo heƴata e barbe he ko faate safaruji ma e mayen gartana ɗum ñalawma goɗɗo so haaji Allah saabu oɗo saaha gonɗen koye saahaji taske jalluɓe fof guite mumen gojji ɗum waɗi eɗen ƴeewa tan kala ko woni hen sunna e ko woni hen farilla beele eɗen ballitoro saabu hen saaji eɗen jiiɓa gueɗe ɗe min beltanimama no fewi emin jarma aussi e dérangement o emin jafno no fewi emin mbima tan konngol ma battidigol. E konngol am battinigol tan to tawde enen fof ko en daraniɓe ƴellitare ɗemgal ngal te ko waɗete ko koye ɗemgal e mon emin fof kala to heedi yo addu walare mum ko wulago jamma accittake hay goto mon emin fof kala banggue mo heedi guila e mogiyankoɓe ha e filmoɓeɓe ha e jangguinoɓeɓe ha e wajotoɓe moni fof yo addu ballal muɗum e ɗemgal ngal ko ɗum nawrata ɗemgal yesso ɗemgal wurnata ɗum ko ɓiɓɓe ɗemgal muɗum leñol wurnata ɗum ko ɓiɓɓe leñol ngol hay goto arata ummo en banggue goɗɗo leyɗele woɗeɓe walla ɓaleɓe woɗɓe gara ɓamtande en ɗemgal men ko enen ɓamtata ɗemgal meɗen enenne kadi bandiraɓe ne heɗotoɓeɓe e bandiraɓe yeɓoɓe ɓen yoɓe ɓeydu wadde hen doole mabɓe tigui rigui ɓe ganda ko ɗum ɗo woni pinal men ko ɗum ɗo woni fina tawa men haalaka e hay ɗemgal gotal haala ko e ɗemgal men fulfulde ko neɗɗo nanata ko walla ko ɗemgal mum ngal ko haalete hen ko famata hen ko ɗum ɓurata welde ɗum e ɗemde keddiɗe so tawi haalama hen ɗum noon ɓattu hen hakkille tigui rigui. Allah jarama a jarama ceerno Tidiani Guissé emin ñagonoma a juutde balɗe moƴƴude battane emin mbima Allah jarama a jarama e tamo dokkuɗa min e ayaw hab yeɓirde meɗen hono Fouta plus min beltanimama no fewi min mbima a jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e Fouta plus on calminama on juurama on beltanama kadi no fewi en garti kadi ha ɗo garanoɗen yewtere meɗen ngoƴaji men yewtere men toɓɓere men taske ari ha ɗo haɗanno en beltanima kala yeɓannoɓeɓe en beltanima technicien ji hono Saliou en Junior en Tengella en Diom en machallah fallo en on fo on jarama saabu so yimɓe en daari min ɗo ko onon caabi en beltanima on no fewi Allah jarama on jarama eɗen dokkodira aadi tan ha lawol gongol inchallah.